sare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ndulumaji dembe ndulumaji funeɓe dumga wura alpha ka wela ko on waktu yoni hato asnde balla e nder galle Mamadou Ba jatigue men Yawunde kabruji men ɗemgala pulara titre teskama wonande rumaji jarriba puɗɗiɗi e nder leydi Sénégal balɗe tati hande kono teskama fitinaji jonɗi mbaɗi yoga e nokkuji to leydi Mauritanie mawɗo leydi ndi testanoɗo tawane jogui oɗo henna ñaw biyeteɗo coronavirus hollitama kikiɗe hanke o wo selliti altine hande o fuɗɗitima golle makko to leydi Mali ko teddi fawama e leydi Mali caggal kayinde nde hollita soɓe ɗoftaki ɗo tan e lewru fandu ndu ko fate banggue sungoji keeriɗi koko guddete balle kala koko dartoto faade e nder leydi ndi to Guinée Conakry sigiri teɓama toon kene wona capanɗe nayo suka taw woni himɓe mabɓe ko yeyde huuɗo bonko ko e wajade yimɓe yo tinno cimmo beele gueɓe mbaɗata ko ene ɓuura yarude yesso to Guinée Bissau yaadiɓe kippo mabɓe tawete toon to Cameroun nokko biteɗo Garwa nokko biteɗo Garwa toon kadi teskama sappo e mabɓe testama tawane jogui ñaw biyeteɗo coronavirus to Côte d'Ivoire inde makko ko Amadou Diallo mo jogui ɓiɓɓe sappo e jeeɗiɗo kanko woni biftade nokko biteɗo Dropo ko commerce kabruji men mana wena toon to Burkina Faso Niger Nigeria Cameroun ha fayma toon to Maroc kami Souda ha to États-Unis de Amérique musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena Maître Adama Baldé ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa Maître Adama Baldé ko gendiyanke jiɗɗo dental jiɗɗo kawral pulago Maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗo rekkoni mondialement Maître Adama Baldé ko docteur hakkillaji Maître Adama Baldé ne safarra fiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol Maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi bawɗo longal moƴƴuɗo ƴewgal Maître Adama Baldé ne wiya yimɓe yo tinno yo dutto e fina tawa mumen nanto ha tiiɗa e ganni mumen Maître Adama Baldé ene wiya neɗɗo kala kene waɗa yo yurno kala ko neɗɗo ne waɗa yo yurno ƴeewa sone fewi naata so tawi moƴƴani woppa Maître Adama Baldé ene wiya ñawdade ɓuuri safrade Maître Adama Baldé ene yawrane ɓen weddaɓe korte wonduɓe dabaruji ɗe arsigaji mumen uddi ronkuɓe hebde kayitaji jokkodire Maître Adama Baldé joni haaju ma humto hano hannirtani Maître Adama Baldé dendagal caɗele dendagal rafiji neɗɗo wawi wondude ha tengti noon to banggue hakkille noon woni tigui ñawde to banggue hakkille nde wonnoon neɗɗo so hakkille sellani ala foof ko wawi ñawdade goɗɗuma sella ko ɗum saabi Maître Adama Baldé o safrata ko hakkillaji yimɓe ha hakkillaji cella ha ɓerɗe ndeeƴa nde o fuɗɗo safrude ko heddi ko kala Maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal e oɗo saaha joni mo tawe to Mbacké to leegal bitegal Mbacké Dembo waɗɗani daral baali so tawi ari ha yettima ɗon a waɗi 33 976 12 00 ko niveau ji bureau ji makko walla mbaɗa 77 351 77 23 aɗa wawi kadi wadde 77 454 27 09 walla mbaɗa capanɗe jeeɗiɗi temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi tati jeeɗiɗi jeetati tati ko numéro ji makko WhatsApp ko numéro ji makko portable o ma hemo hano hannirta ni Maître Adama Baldé so tawi kadi a yeehi to hello makko YouTube a waɗi Maître Adama Baldé jinganen Fuladu ma yi toon nafe ɓosooje golle payidunɗe no feewi ɗe o gollata Maître Adama Baldé ko laaɓɗo reedu malaɗo wone laaɓaɗo golle mum joguiɗo seedantagal mum ha timmi Maître Adama Baldé ene wiye en mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient
Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde sappo silo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kabruji men ɗemgal pular eɗen dutta teddungal Mamadou Ba jeyaɗo to asnde balla ɗannottonoɗo toon to Yaoundé leydi Cameroun oɗo saaha jottiɗo toon to cuuɗi mumen asnde balla nde tawno hitande ujunnaje ɗiɗi e goo nde garɗen ɗon ɗo Cameroun jippiɗen mo e kala aljuma o warata ko dammuwol o waɗa laccire ha ko o wadda hen hoore nde weɓanani ɗanniɗo sakka noon ɗanniɗo ɗon e ɗon ne ari ne jippi jatigui ma anda jippinirma saabu Allah e nelaɗo mum kadi battuɗo haqqille mum e jayde weltare TV kala kanko jeeyi ngal ɗo hen teddungal oɗo hen ñalawma hande kabruji men ɗemgal pullara gattaten koyoɗo hen dafu covid-19 ɓurɗo kadi ƴellitade e nder windere nde kala Sénégal oɗo saabi kolliti kene foto wonde ujunere e temedde jeenayo e ujunere temedde jeenayo capanɗe jeetato e jeegom woni ƴewdaɓe tawani jogui oɗo hen boros ko temedde nayo e capanɗe jeeɗiɗo e jeegom hen temedde nayo e capanɗe jeegom e goo ko raɓaɓe anda ka raaɓi ɗumen firti tan rafi o fuɗɗima sarade no feewi e nder nokkuji kala ken wona sappo e jeeyo ko raɓaɓe kono ɓen ko memodirnoɓe e joguinoɓe oɗon ñaw kene foto wonde temedde ɗiɗo e sappo e jeegom keeɓi cellal men yimɓe joyo ne tampi koma ballita e fofandu neɗɗo goto wasi en fittanu mum kene wona ujunnaje tato e capanɗe jeeɗiɗo kene wona ujunnaje tato e temedde jeeɗiɗo e capanɗe jeegom e jeetato neɗɗo ɗo saaha ne tawi e cuuɗi safara gam safrade ko fulɓe mbiyata ko rentade ɓuuri safrade teskinde ono oɗo saaha mo jiiɗa kala wiyanna komi durmaɗo komi mabɓaɗo ne ɗojjane ñitto tene dande koko nanga firti tan ko yimɓeɓe yo gustu dokkodiral juuɗe assalamu aleykum wa aleykum salam ene yona kala jaheten ko ha toon to Kidira honorable Mamadou Diallo windi deftere wallitima deftere taw ko deftere fayidinde no feewi deftere nden arti koye gurdam hanki woto jejjiten hanki men ha tenti fayiɗum koye gurdam toroɗo taw kadi ma artonen hen ceerno Habous Diallo gardiɗo fedde heblo sukaɓe Afrique yimɓeɓe ene kattojini e mum hande ɗum waɗi noon notani ɗon ɗo dendagal bandiraɓe men wonɓe Kidira en notanima ɗo kadi e nelande e nelde fedde meɗen wiyetende heblo sukaɓe Afrique HSA kamɓene eɓe calminoon eɓe jaadi hen sibu kamɓene ko affaire gandal ɗum woni ko welataɓe ɗum woni ko yooɗataɓe ɗum noon Allah hokki en enen mbiyata gañaari mawdi walla mbiyan sens mawɗo nde Allah waɗi hande ballifiiɗo nde ɗo deftere ko e hoore meɗen jeeya sibu wallifade deftere wona hunde weemde ɗum noon so Allah itti on e leñol maɗa Allah itti on e waktu maɗa te deftere nde ko siftinde janggo meɗen yama sukaɓe meɗen gara kadi tawta ɗum ɗo kadi kañum enne ganda ko jinnaɓe mum gondon e muɗum ɗum noon Mamma Djiby Diallo miɗen mbiya yo Allah ɓeydu barke e bawɗe yo Allah waɗan en hen sutura yo Allah hokku en hen yidde meɗen tinnoɗen noon ɗum ɗo ko jangde waɗi ɗum sibu so tawi neɗɗo jaaɓi jangude kañum ma Allah wallu ɗum on sa'a o yolta hujje leñol makko ɗum noon yo Allah hokku en timmode moƴƴere yo Allah hokku en kadi leydi meɗen leydi Sénégal ndi Allah waɗa hen moƴƴere Allah waɗa hen jaam waɗa hen sutura ɗum noon yo Allah waɗan en moƴƴere fumta haajuji tonga musibbaji ñabbuli goɗɗi e aduna ɗi yo Allah ittan en luure gonɗe e aduna yo Allah ittan en musibbaji hareji e rufde ƴiƴe meje yo Allah ittan en ya barke Allah allahumma amina ya rabbal alamina wonno ko ceerno Habous Diallo garten ko fate banggue dinguire dawrugol hande o koye campagne mawɗo wona kono teskama to Parcelles Assainies waɗi kareli kono ne kadi ha faynma toon to Yeumbeul Sud kono ne kadi ha faynma toon to Médina kam yoga e nokkuji kala pelɓodire hakkude ɓen yaadiɓe taw ko yeewi askan wi kono ne kadi faade e ɓen wiyeteɓe Benno Bokk Yakar e kala saaɗo ɓe potti walla ɗo waɗi moɓodiral jibinta ko caɗele mawɗe wiyama noon dawrugol ko peeje hono yimɓe mbaɗata ha gurda kono wona hono yimɓe mbaɗata ha gañodira
to Mbacké ceernajo pellunoɗo mécanicien goto dognoɗo gila tan aset jewtuɗo he no oɗo saaha jaggama nana waɗa garde à vue to gendarmerie taweteɗo toon to Mbacké ɗum ko caggal legal biyetegal escale nde waduno auto makko ɗon ɗo mécanicien pewnowo caggal nde ɓe dañji haala sertuka seeɗa ɓe dugdi seeɗa e ngoɗon dukka noon ɗon wayaltini fetel makko o dañi fellude hawre noon kural ngal yani koye jungo mécanicien goɗɗo ko ɗon noon o yeehi bolel makko noɗo saaha o jaggama gam waɗede losko e ɗeɗon gueɗe jamma hanki o ha fayenma subaka hande altino baade jippima e nder Dakar e ko taari ɗum kala ha fayenma to Thiès kono ne kadi ha toon to nder gueƴdande ma yo kala baade jippima ɗo darɗa kala ko duule ɓesɗe taariɗe leydi ɓurɗe jippade kono kadi hewɓe hen mbaɗi hen namde kewɗe kono tambiɓe oɗon fannu ko fate banggue météorologique ɓe garti hen yaññade ɓe kolliti ɗum ko hendu hendu jippade taw jippi koye oɗon jamma iwi koye nokku biteɗo Atlantique gam jippade e nder leydi Sénégal ko ɓuuɓol ngol ɓuuɓol noon jibini ko fati banggue baade ha baade mbawi jippade e nder ɗiɗon nokkuji kala baroɗe teddungal ɗe leydi Sénégal oɗo saaha mo gonɗen aɓe goni deuxiéme mi-temps ɗoɗo mbatten wonande ɗiɗo hen kabruji en padani haaɓe gayna nde tawno gam haaju goɗɗo joguede ɗum jeeyi sababu noon en keɓani andude taw hol gañiɗo kono ɗoɗo kaleten taw ɓe goni koye ndiga e ndiga kono noon onon yeɓoɓe ma on ganday ɗum no yaari sen giwi to leydi Sénégal paɗena ko toon to leydi Mauritanie jagorɗo cellal ɓalli mo leydi ndi holliti kikiɗe hanki o ko ujunnaje 4 e temedde jeegomo neɗɗo woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗo hen mboros ñaw coronavirus ko naw coronavirus ko temedde mbiyan jafoɗon ujunnaje 4 e temedde jeegomo woni testaɓe teste o noon koni hen yaari hen temedde jeegomo e jeenayo mbaɗa ko test PCR woni ko laboratoire so tawi noon ko ujunnaje 3 e temedde jeenayi capanɗe jeenayi jeeɗiɗo ɓe mbaɗa ko test jawɗo no fewi tawane jogui oɗo hen mboros ko temedde jeenayo e goho kene wona temedere sappo keeɓi cellal men yimɓe sappo e jeeɗiɗo ne tampi no fewi koma ballita e fofandu jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie woni wulde zahafene wonde jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu woni wulde marge yoga ɓe mbaɗi jillu mabɓe hanki yoga e leeɗe taweteɗe e noksoɗa ha tenti noon leeɗe ɓurɗe moɓodirde yimɓe ko wayno garasuji carrefour aji kame station aji gam ƴewdeɗo sa hol peeje ƴetteteɗe ha yimɓeɓe mbawa tigui wasiyede wajuji mawɗi no fewi suumade rentade gam haɓade oɗo hen mboros ɗeydiɗo layde e nder leydi Mauritanie horejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani taw ganduɗa ko testanoɗo tawane jogui oɗo hen mboros joñonoɗo haɗa kikiɗe hanki o ɓe kolliti o testama tawama oɗon mboros gasi e makko ha laaɓi altina hande guila bureau makko toon to galle lamorgo to o fuɗɗitima golle makko ko wona ɗum konon o heeɓi télégramme ɓattake giwɗo e gendiyanke ɓattake giwɗo e gendiyanke islamique najo taw ko Hamas woni Ismaila Hanayi ɗo neldimo ɓattake gam ƴewde cellal makko jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kam e Palestine jagorɗo jangde mo leydi Mauritanie hewɓe tijjinoma ene gasa ma école aji gudde e nder leydi ndi gam teskede oɗo hen mboros ƴellita ɗum e nder leydi Mauritanie kala kono kikiɗe hanki o holliti école aji ɗi guddetake kono kadi oɗo saaha ɓen hettuɓe oɗon fannu ha tenti noon yoga e gouverneur uji taweteɗe yoga e nokkuji oɗo saaha maɓe ƴettu peeje mawɗe no fewi goto kala ɗo woni ɗo ndeɓe darto hen darde tindelal gam jogade ndenka e kisala wonande cellal ɓen janggoɓe ko wona ɗum ko kadi maɓe bakkile hewɓe no fewi gam wasiyade yimɓeɓe jarata toon duuɓi 11 ha fayenma dowa nde yimɓe gandata hokko woni nafoore vaccin beele yimɓe kala mbawa rentade kono kadi école aji ɗi ma mbaɗe cuumorɗe jonɗe no fewi kono ne kadi e wasiyade yimɓe kala ne mbawata rentade ha joni to Mauritanie keddotoɗen gatten koye fate banggue gatten ko fate banggue hoorejo jagorɗe leydi Mauritanie woni Mohamed Wuld Bilal kikiɗe hanki ƴetti laana mum ndi wawa gam yaɓande toon to Dubai mo yadde sete timmuɗo on sete noon ko tawtorede ñalawma Mauritanie naɓe ñalawma Mauritanie ko mbiyata exo Dubai ɗum ko ñalawma hande o taw gam yadde sete timmuɗo no fewi gam tawtorede on ñalawma toon to Dubai woni toon to Émirats Arabes Unis
dokkala iwngala tonto imira arab ini dokkal paydingal iwngal toon jaɓɓima ngal ɗon dokkal noon kolaɗo kuɓal jagorɗo taridi woni biteɗo mouhammeda woldo abdoullahi o jaɓɓi wonande ɗiɗon lelli ken wona capanɗe jeegom e tati lella taw ko lelli mawɗi no feewi toon to bawlaɗe diwaje ngal toon si ɗum noon fayi koye parka national mo leydi Mauritanie gam ƴellidde parque o ha wawa marde lelli e nder leydi ndi kala jonde ko fati banggue ɓamtare hakkude Arabie Saoudite kami Mauritanie nden jonde noon ko hande waɗi toon to Arabie Saoudite taw ko nden jonde tigui woni ɗowɗo ndeɗon jonde ɗowi gelɗon guinol to leydi Mauritanie ko gardiɗo Cour des comptes woni biteɗo Ahmed Taliba kanko e nande makko ɗum noon ko yidde yurnitade gueɗe kewɗe oɗo saaha haaɓe mbawa tigui ɓeydude jokkodiral hakkude ɗeɗo henna leyɗele ɗiɗi sen wi to leydi Mauritanie koto Mali paɗena wonande catal CEDEAO hollitino yidde mum kono gase jeeɗiɗi lewru fandu on lewru février nder ndeɗo henna hittande nde Mali yuɓɓinta ko fata banggue sumgoji nde mintere ɓe guittata laamu ngu dokkita ɗum wonande civil en mbawa yuɓɓinde sumgoji beele laamu ngu ne arta e juuɗe civil en kono noon laamu leydi Mali holliti kañum suwanata o heɓade noɓe kollidiri kamɓe oɗo saaha yiddeɓe ko laamu militaire ngu nde joɗoto duuɓi 5 walla duuɓi 4 batu hanki toon to Accra lamorgo leydi Ghana ngun batu noon wonande ɓeena lamɓe leyɗele jeeyaɓe CEDEAO oɗo saaha ɓe jaltini ŋaccali mabɓe mawɗi no feewi gam ŋaccude leydi Mali oɗo saaha ha muusi no feewi gam hollirde so tawi Mali ɗoftaki koɓe kaali ko keeriɗi koko guddete ten kadi kala ko fate banggue finance ngaalu guiwaw e booñ oɗon yatata leydi ndi nanne kadi ko fate banggue leɗɗe médicament ji kewɗi wallitede leydi Mali kala natta toon tene kadi maɓe ndungto leydi Mali ha Mali ɗofto koɓe kaali ko kono noon colonel Abdoulaye Mayiga woni jagoɗo administration territorial kañumne yaltini konnguli mum subaka hande o holliti maɓe noddit ambassadeur aji maɓɓe kamɓene leydi Mali fiiɓi ko Mali fiɓani yatirde hen caggala to leydi Mali keddoɗen ha joni garten koyoɗo hen ñaw coronavirus ɓurɗo teskede nder leydi ndi jagorɗo cellal ɓalli e tambiɓe oɗon fannuɓe erima ɓiɓɓe leydi nde pinata ɓe kolliti e nder ñalawma goto kene wona ujunere neɗɗo raɓama e nder leydi ndi kono ɗo saaha yiddeɓe ko yimɓe nde mbattata suumade soɗade e woɗɗodirde gam teskede ñawo koko ɓuuri ƴellitade e nder leydi Mali kala legal biyetegal aljanna badia ne tawe toon to Gao ko sukaɓe tato biftano toon hen suka goto noon dañino ɓoccitade biftiɓe ko ɓen worɓe joguitiɓe armeji ko ɓen biftinoɓe ɗon hen ɗiɗo noon jiitaka kono hen goto kama dañino ɓoccitade andaka noon holko jeeyi sababu ɓe bifta haɗo ɗo gonɗen ɓe cuwa taw yitede jayde leydi Mali arti koninkoɓe leydi Russie taweteɓe nder leydi Mali ken wona 300 koninke taweteɗo toon to Tombouctou e wiide wone jaydeli oɗo saaha en teska beele haɗama walla ala ko ɓuuri teskede guila ɓe gaari toon laana ndiwowo ka MINUSMA mo loni weeyani e nder diwan mo Tombouctou firti tan ko yataw ɓeena kaɗa ka weedi toon nde tawno oɗon nokku ɓuuri heerat ɗum ko koninkoɓe leydi Russie sen giwi to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry to Sigri ɗum ko caggal nde laamu ngu hollitima haaɓo kala kene wiye murtuɓe ɓenne kadi yeeyoɓe huuɗo bonko addoɓe fitinaji kam e guykaji e nder leydi ndi kala ɗum jeeyi sababu noon gendarme ɓe yonɓe no feewi mbalata ko yillade toon to Sigri ken wona 4 suka taw ganduɗa ko yeeyoɓe simme bonɗo e wurtude yimɓe faade simme o ha moni kala wawa tigui nangtade hen wonto gujjo walla wonto goɗɗuma ɓen kala mbiyama teɓɓoɗo sa ɓe tawi juuɗe dadiɓe kono kadi loskoji kewɗi mbaɗa mabɓe tawama ko gueɗe ɗeɓe ɓuuri yannude no feewi to Guinée Bissau kippo équipe mabɓe taweteɗe toon to leydi Cameroun nokku biteɗo Garwa toon kadi hollitama fédération kene wona yimɓe sappo e nder fédération testama tawane jogui oɗo henna mborosmo coronavirus teskama noon yoga e jour uji taweteɓe toon to leydi Cameroun o saaha teskama yoga eɗin kippoji ne tawe e mumen oɗo henna mborosa to Côte d'Ivoire général armée chef d'état majeur armée leydi ndi woni Lassana Doumbouya holliti wonande embuscade musɗo kay jogornoɗo yande ɓeɗon koninkoɓe
kono noon hay goto gañaki hay goto wasani fittanum toon to nokku biyeɗo tihini ne tawe e kerol hakkude mabɓe e Burkina Faso ko jango musko waɗi toon kono noon matériel uji kewɗi boni toon kono ala kala baso en fittanum kono kadi ɓe kolliti maɓe ɓeydu hen ndenka e kisala nokku biyeteɗo droppo ene tawe nder département mo Bouna to ene kadi ko commerce biyeteɗo Amadou Diallo joguiɗo kene wona sukaɓe 17 ko commerce kam woni bifta guila ñande aset haɗo ɗo gonɗen suwa taw yitede taw kadi biftima ko worɓe joguitiɓe koɓe nayo kono ɗo andaka hoko jeeyi sababu ɓe biftima ten andaka holton to nawa to Burkina Faso ɓeydama kuulal hirto lelo taw koto région mo Sahela kene wona balɗe 45 ɗo ha nogase tati lewru février faando ngam ustude ko fate banggue yaadu e janguji taweteɗi e nder ɗiɗon nokkuji kala ko fate banggue no ɓe pecciri ɗum ni e wiide colonel Salif e wiide gouverneur mo Sahelo biyeteɗo colonel Salif Kabore o holliti ɗum noon fuɗɗoto ko jamma hande o sanga pecce jamma woni minuit nokku biyeteɗo doori toon ko 22h ha fayma 4h jamma walla mbiyen minuit ha fayma 5h jamma ko way nokku biyeteɗo Gourma kame Gourum ha fayma Sebo ɗi nokkuji kala ko 22h ha fayma 4h jamma ene jogui woni nokkuji goɗɗi ko 19h ha fayma 5h subaka to Niger koninkoɓe tatoɓe hinde gendarme wonnoɓe werla mumen kamen jaɓɓi pittola kamɓe tatoɓe mbasen pittali mabɓe e nder département mo Torodi waɗɗani kerol hakkude mabɓe e leydi Mali to Nigéria kene foto wonde 31 taw ko étudiant janggannoɓe biftanoɓe e nder état mo Kebbi kene wona joni lebbi 7 kañumen ɗaccita subaka hande o kañumen ɗaccita kamɓe kala biftanoɓe maɓe gona 200 taw kadi ganduɗa hen jeetato ko gollotoɓe e oɗon collége ɓe noon ɗaccitama kono noon ne jogui hedditiɓe toon wi noon ko porte parole taweteɗo nder état mo Kebbi to Nigéria ha joni jangoji musɗi mbaɗi toon taw kadi ko jangoji kamniɗi no fewi ha jeeyi sababu kene wona 200 neɗɗo wasi hen fittandu mum e nder état mo Zamfara ɗum noon teskama ko joftigu wonande pelle bandiji joguitiɓe armeji jeeyi sababu noon ko caggal nde koninkoɓe leydi ndi ƴetti ndiwo mena joori yoga e kure e bomboje e nokkuji kala hollitama ɗin janguji jeeyi sababu kañumen ko yoftade population finoɓe taweteɓe e nder oɗon diwana to Maroc jagorɗo cellal ɓalli mabɓe holliti ɓeyde gola ñaw coronavirus e nder leydi ndi kamɓene ɓe jettima million daɓaɗo guila hitande 2020 ha yettiɗo million daɓaɗo ɓe kolliti tan e nder ñalawma goto hanki o ɓe keeɓi ken wona 493 taw ko rabaɓe e nder oɗon ñalawma goto tan o saaha ken wona million pawɗo 200 neɗɗo joguiɗo ñaw coronavirus ne tawi nder leydi ndi guila tan 2 mars hitande 2020 ɓe keeɓi ken wona 1491 neɗɗo baso fittandu mum taw jeeyi sababu ko oɗo hen ñaw coronavirus to Soudan seppoji gulɗi jaw mbaɗi toon hanki ɗin seppoji noon ko seppoji ha hande haɓade ɓeɗo hen koninkoɓe derguinnoɓe laamu walla mbiyen ɓen koninkoɓe jooɗiɓe jappere nde ɗin seppoji mbaɗi ko hanki toon to Khartoum gam salade boutisere nde jogoto laamu ngu ha saamu gonɗen suka gorko goto jaranoɗo duuɓi 26 kam wasi hen fittanu mum caggal nde heeɓi bombo gaz goto lacrymogène goto e dande mum ko ɗon fetti e mum jeeyi sababu noon ha wasi hen fittandu mum to États-Unis d'Amérique New York ñalawma hanki o kene foto wonde 19 neɗɗo mbasi pittali men hen jeenayo ko sukkaɓe ɗum noon koye cum immeuble goto taw kadi ko immeuble goto e nder New York e hoore mum kene wona 60 neɗɗo gañimi hen gañande musde no fewi taw wi noon ko maire wuuro New York biyeteɗo Eric Adams ko on holliti ɗum o saaha kono nde kippodiral toon to leydi Cameroun CAN 2021 CAN 2022 fuɗɗima ñalawma hanki o Burkina Faso Cameroun ko Cameroun dañi fiide Burkina Faso 2-1 caggal wonande kippodiral hakkude mabɓe toon to Yaoundé ɗum ko caggal nde waɗa gueɗe payɗine no fewi oɗo saaha noon mo gonɗen wonande baroɗe teddugal e leydi Sénégal
ene kippodira e Zimbabwe ko non ɗo kalten match o gasani taw nde tawno ko mbiɗen ko tan en mbaɗi kabruji ɗi taw oɗo saaha match o suwa taw gasde ko wonde kala ma en jokkodire jayde weltare TV to banggue coftal ɓalli maɓe gadda noon kala kikiɗe coftal ɓalli moon ko fati e CAN 2022 ha mbawen andude ngal ɗon kippodiral no yarata e nder ɗeɗon leyɗele musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garandena kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guila moon seyni moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena